qur'ana o ene fecci pecce nayi pecce nayi ene hen feccere ko momti ene hen feccere ko momta ko momtude e momtade de ha gasa joyi simore ene qur'ana ko momta tan en ko capan anani ko momtade tan en ko capanɗe nayi simore ene qur'ana ko momtude tan en ko cimoji jeegom ene qur'ana ko momtani momtaka en ko capanɗe nayi e tati ko ɓuri hewde hen noon koye ruba battidiɗo to banggue karfeje qur'ana ko ujunnaje ujunere ko ujunnaje nogas e joyi ujunere ujunnaje ujunere harfu ujunnaje ujunere harfu e ujunnaje nogas e joyi yimɓe qur'ana fof ko ujunnaje ujunere e ujunnaje nogas e joyi harfere ngabbirɗe étage uji aljanna noon ko noon poti yimɓe ngabbirɗe étage uji aljanna ko noon poti ko ujunnaje ujunere e ujunnaje nogas e joyi ngabbirgal hakkude ngabbirgal e ngabbirgal fof ene yarane duuɓi temedde joyi to banggue aljanna ayaji qur'ana ko ayaji ujunnaje jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeegom ni ayaji qur'ana poti feccere qur'ana to banggue ayaji ko suratu shu'ara fa alqa musa asahu fa ida hiya talaqafu ma yafikuna ɗo woni feccere ayaji qur'ana to banggue karfeje feccere qur'ana laqad ji'ita shay'an nukran nun ɗo nun o woni feccere adina nde ewa kef way ara wayante feccere ɗimmel nde to banggue cimoje feccere qur'ana ko suratu hadid en mbiyata sabba ngaari kadi sami koye feccere ɗimmel nde jeeya bagara ha yetti kadi sami ɗo woni feccere cimoje to banggue kelmeje ɗe kelmeje qur'ana ko capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedde nayi e capanɗe joyi kalima wone qur'ana kala kalima kala hen kalima gonɗo e qur'ana ene waɗi gande nayi wadde zahir tan e gandal baɗini faame to banggue dottode gandal mum to banggue ko taaƴi gandal mum qur'ana ne hawni no fewi qur'ana noon ko takande ɗiɗi hen takande wotere ko jalaluddin mouhammad bun ahmadul muhalla ash-shafi'i on waɗi takande dow nde jalaluddin shuyuti al muhalla waɗi takande less nde ko toon adori o adori ko less o ari ha suratu kahfi Allah ñaawi mayde kanko o maayi jalaluddin mouhammad bun ahmad oɗo jokkiti mbimi jalaluddin mouhammad bun ahmad o jokkiti takande dow nde e nder balɗe capanɗe nayi o wori ko duuɓi capanɗe jeegom o jangi ko duuɓi nogas o jangini duuɓi nogas o jooɗi omo huccite Allah taw o janginani duuɓi nogas o maayi bismillahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وي ابن العربي gorko goto ne wiya noon
o wi udditirɗe ɗeɗo koye cimoje udditirde simore bagara wi simore bagara nde ene ujunere yamirore ene nder mayre ujunere haare ene nder mayre ujunere ñaawore ene nder mayre ujunere khabar ene nder mayre o wi kayre simore nde akhduha barkatun wa tarkuha hasratun nangude simore nde barke ene hen woppude nde perte ene hen la tastadi uha albadalatu o humu suhratu simore nde bonnoɓe mbawa bonnude ɗum on wileɓe ida quri'at fi baytin lam tadkhulu murdatu sheyɗani sayaɗini salasata ayyamin so nde janggama e galle seyɗani natta on galle balɗe capanɗe tati rasulu sallallahu alayhi wa sallam an abi hurayrata o wi la taj'alu buyutakum maqabira inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratu al-baqara ko rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi oto mbayɗe cuuɗi mon no comme goble comme womde andi womde ko lelade tan oto leloto ɗe juule sa are galle ma juul oto lelo inna sheyɗana ay seyɗani ene doga galle mo ganduɗa suratul baqara ene jangge e mum wa anhu ga rasulu sallallah sallam kadi fi anani fi riwayatin riwaya goɗɗo kadi o wi li kulli shay'in sanamun wa sanamul qur'ani noon suratul baqarati kala hunde ene jogui ƴugere qur'ana noon ko suratul baqarati won riwaya goɗɗo wi sayyidatu ayil qur'ani ko ho ayde qur'ana atal kursi noon woni koye baqara bismillahi a'udhu billahi minash shaytanir rajim suratul baqara madaniyatun ko madina nde jippi kayre simore nde mi'atani wa sittu aw sab'u wa samanuna ayatan wiyama simore nde kene temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom walla temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi aya wone mayre bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alif lam mim allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah andi muyani mum e ɗeɗo karfeji zalika ay nde deftere zalika alkitab ay nden ma deftere nde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam jangata nde de la rayba sikki ala fihi e mum bimi sikki ala fihi e nder mayre ɗum kayre nde ala sikki sa yiɗi kadi mbiya la rayba sikki ala ko anna ɗon fihi ene nder mayre wonde la rayba fihi la rayba sikki ala fihi ene nder mayre hudan peewal ɗum peewal ene mayre sa yiɗi kadi mbiya la rayba fihi sikki ala e mayre wonde nde ummi kota Allah won waɗoɓe noon hudan kene fewnore noon lil muttaqina wonande hulɓe Allah mbiɓe ko kulɗo Allah nde wonata sababu pewnugol mum ko ittata noon kende fewnore hayso yimɓeɓe fof pewani sabu nangue ko nangue tan hayso gumɗo yiyani ittata ko nangue walla mbimi gumɗo wasa yiide nangue hatta nangue wonde nangue mbimi kayrene yimɓe fof wasde fewirde sabu mayre hattane wonde fewnore sa yiiɗi mbawa sa yiiɗi mbasa fewde Allah wi ene fewna ene fewnore noon ko hudan lil muttaqina sa nani muttaqina noon ko bimtisalil awamiri wajjinabi nawahi littigaihim bi zalika annara o wi sa nani kulɗo Allah
ko goppuɗo ko boni waɗi jamiroje Allah o wiyete kulɗo Allah. Imam Junaydi o meeɗino namdede omoni cukalel ɓe mbimo holko woni kulɗo Allah o woni hulde Allah kala ɗo Allah wino ma yaya yima toon kala ɗo Allah hannoma hattoma toon ɗum wiyete hulde Allah. So tawi aɗa huuli Allah kala ko Allah wi moƴƴani aɗa waɗa kala ko Allah wi no moƴƴi a ala hen haaju aɗa huulani Allah fena. Sa huuli Allah kala ɗo Allah wino ma ya woppu aɗa woppi kala ko Allah wino ma aɗa waɗa aɗa waɗa ɗum wiyete hulde Allah. ɗum woni bimtisalil awamiri wajitinaɓe nawahi kuliri ɗum noon ko jeygol. alladina no ɓen yuminuna hulɓe Allah ɓe o limtata ɓeno haalata ɗo haala mumen yuminuna ɓe ganduɗa enen gonɗina bil ghaibi ko wirni bima ghaba anhum min al ba'si wal jannati wan nari ko jiyani ene nani ko o wiyete kulɗo Allah o wiyete gonɗinɗo nanɗa ayyani gonɗinɗa bibi ummital en nan en jiyani aljanna en nan en jiyani jeygol en nan en jiyani sa gonɗini an wiyete yuminuna bil ghaibi koye ɓen jeeɗa. ko yuqimuna salata eɓe ganda ene ñiiɓa e julde ene totta julde nde e haqqiji mum o mimma razaqnahum e ko min garziguiniɓe yunfiquna eɓe nafqa hunde e ko min gardi wona fof ko kam on ko Allah rokkanma kay askata on ko Allah rokkanma sakkorako ko ɓen ko min dokkiɓe ko ɓuuri hewde hen eɓe yimɓe eɓe garziguina ɓiɗɗo asketaki ɓiɗɗo sakketaki. walladina wiyeteɓe hulɓe Allah ɓe ko hulɓe Allah de o sifoto o wi hulɓe Allah ɓe walladina ko ɓen yuminuna ɓe enen gonɗina bima unzila ilayka ko jippina e ma an nelaɗo Allah wama unzila e ko jippinano ko jippina e ma ko eɓe gonɗini wama unzila e ko jippinano e ko jippino min qabli ko adima ko jippino ko adima ko eɓe gonɗini tawreta eɓe gonɗini linjila ɓe jiyani e ko wona ɗum o bil akhirati ay lakhara kadi hum kamɓe yuqinuna eɓe janana ene woodi eɓe gonɗini kadi eɓe janana eɓe gonɗini wonde no woodi ko ɓe mbiyete muttaqina en. sa nande kulɗo Allah ko ɓe Allah wi ulaika siforiɓe ni ɓe kalnen ɗo ɓe ulaika ɓe kay ala hudan ɓe goni e peewal min rabbihim ummarade jomumen ɓe koye peewal Allah goni ko Allah anani ko Allah yamirnoɓe mbaɗi ko Allah hannoɓe goppi. famide ɓeɗo anani ɓeɗo ulaika ala hudan min rabbihim sifiɓe ɗiɗo sifaji ɓeɗo goni masalan koye peewal ko ulaika ɓe kay ɓe humul muflihuna ɓe mbiyete malaɓe mbimi ɓe goni malaɓe Allah wattene ɓen ko ɓe goni malaɓe baɗɗo ko Allah yamiri woppi ko Allah haɗi ko ɓe mbiyete malaɓe. mbiɓe yuqinuna ene gandi sikki ala sikkitare ala o wi ɓe ganda ɓe ko yedduɓe la harwana ɓe ganduɗa gonɗinani nelaɗo Allah sallah sallam ɓe goni ɓe ganda walla ɓen ngala hen kala julɗo laɓɓinɗo ɗo ɓurano mum haaɗi kañum julɗo laɓɓinɗo mo nannani haydara ala ko ɓowli haydara waɗani pante ko ranwu tal ɗo ɓurano mum haaɗi tuggude alif lam mim zaki hayti ɓuray ko muflihun ɗo haaɗi o ala haydara. aya garowo o ko kefeero mo ɓawlinani haydara mo ranwinani haydara ala pante ko keferagal tan on haalata
so ɓenni ɗon ko naafiki tan anasi innal ladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe noon ko wayno abi jahalin e abou lahabin e ko nande maɓɓe ha darga daro ɓeɗo kam sawa'un alayhim foti e maɓɓe a anzartahum a jertiniɓe a wiɓe kuule Allah am lam tunzirhum walla a jertinaniɓe sa yiiɗi mbiyaɓe ɓe kuula Allah walla sa yiiɗi deƴƴa fof de la yuminun ɓe gona gonɗinoɓe ɓe hottampin hoorema ɗo ɓe o hefereɓe laaɓɓe mbimi kefere laaɓɗo ceer ɗo haaɗi mbimi ɓe innal ladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuna ɗo kefere laaɓɗo haaɗi ɓe sa yiiɗi kaala sa yiiɗi deƴƴa la yuminuna ɓe gona gonɗinoɓe li ilmillahi minhum saabu gandal Allah e maɓɓe zalika ɗum Allah ne andi ɓe gona gonɗinoɓe ɗum noon fala taɗa ma fi imanihim to ɗamino wonde eɓe gonɗina wol inzari sa nani inzar noon ilamun ma takhfifin sa nani jertinde ko andinde wondude hulɓinde wiyete jertinde tuggude noon khatama ha yetti nasi wona fiqeɓe khatamallahu ala qulubihim ɓeɗo Allah ombi e ɓerɗe maɓɓe moƴƴere ko wiyete moƴƴere natta toon wa ala sam'ihim Allah ombi e nanɗe maɓɓe ɓe naftorta ko kala ko moƴƴi ɓe naftorta ko kala koko keeɗi gonga ɓe gona naftortoɓe wa ala absarihim Allah ombi guite maɓɓe waɗi hen ghishabatun omboɗe kala ko wiyete gonga ɓe jiyata ni sa nanani gonga a yiyani gonga a haalani gonga a miijaki gonga aɗa jogol gollu gonga wala hum ne wodani ɓe kay azabul lepte azimun ɗe ganduɗa ko duumiɗe lepte kay pamɗata mbimi lepte pamɗata so woni lepte tan mawnat ko lepte duumiɗe ɗe ngalaɗo kaaƴi mbimi wala hum azabun kono ko azimun ndi ko duumiɗe wa nazala aya garowo jippi ko fil munafiqina nafiqeɓe aya garowo jippi koye mumen Allah wi wa minan nasi ene gongolli makka man yaqulu mo ene wiya amanna billahi minen kay emin gonɗini Allah min kay min gonɗini Allah o bil yawmil akhiri emin gonɗini kay ñalawma cakkitiɗo sa nani ñalawma cakkitiɗo ñalawma ala caggal makko woni yawmil akhiri yawmal qiyamati mo ñalawma ala caggal mum kañum tan woodi Allah wi wa ma hum wanani ɓe bi mu'minina ene gonɗini ala ɓe jograni gonɗinde ɓe gonɗinani yukhadi'una Allah eɓe jampo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah neɗɗo wa jamfat ɗum yukhadi'una rasulallahi rasula o itta Allah o mudafun ilayhi lomti kono ko yukhadi'una Allah wonno walladina amanu ko ɗum yukhadi'una rasulallahi rasula o wonno maf'ul itta noon artira ɗon Allah o bimi mudafun ilayhi lomti maf'ul o yukhadi'una Allah eɓe jamforo Allah ɗemɗe maɓɓe kono eɓe jampo nelaɗo Allah ko nelaɗo mbawi jamfade ko amma Allah ɓe mbawa sa funti Allah no ina ko nelaɗo kay ɓe garata yeeso mum ɓe mbiya wallahi Muhammadu kalta ko gonga wallahi Muhammadu an kay min gandi ko an tigui Allah nelno gone wadde no e punta e mbaɗa funti bojel wona walladina amanu e ɓen julɓe ɓenne kadi ɓe gara ɓe punta ɗumen bi idhari khilafi ma abdanuhu min al-kufr sabu feññinde ko ɓe ko luutodiri e ko ɓe cuuɗi e keferude e nder e ɓerɗe maɓɓe li yadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyyati beele ɓe goppe ñawoje ɗe ɓe ñawoje sharia ñawannoɗe ɓe goppire noon ɓe ɗaccide comme yeki ɓe julɓe ɓe gona Allah wi wa ma yukhadi'una ɓe janfaki noon illa anfusahum so wona e maɓɓe ko koye maɓɓe tan ɓe janfi li anna wabala khada'ihim nde wonno jayiya janfomo gol maɓɓe ngol kodogol maɓɓe ngol raji'un ilayhim ruttoto koye maɓɓe sa waɗi hunde ruttima ma kay puntuɗa ko hoorema fa yaftadihuna fi dunya ɓe kersa e aduna biɗɗila illahi nabiyahu saabu Allah ƴellidde annabi mum alama abdanuhu e koɓe mofte nder ɓerɗe maɓɓe o yu aqabuna fil akhirah ɓe lepte to lakar wona Allah wi wa ma yashuruna ɓe ganda anna khida'ahum li anfusihim ɓe ganda wonde janfogol maɓɓe koye maɓɓe artata mbimi koye maɓɓe artata
fi qulubihim Allah wi woni e nder ɓerɗe maɓɓe maradun ko wiyete sikkitare naafiqagu ene e nder ɓerɗe maɓɓe nde wonno naafiqagu ñawnat ɓernde loona ɗum fa zadahumullahu Allah ne ɓeydini ɓe maradan ko wiyete masalan loore bima anzalahu min alqur'ani li kufrihim sabu ko Allah jippine qur'ana sabu jeddugol maɓɓe ɗum kadi qur'ana ɓeydini ɓe bone so qur'ana jippima ɓe mbi fa wone maɓɓe mbiya ayyukum mbimi man yaqulu ayyukum zadatu hazi imanan so simore jippima mbi nde simore holmo ɓeydi ɓe gona wiide noon julɓe te ɓeydat ɗumen ko amma ɓe gona julɓe noon ɓeyta wala hum ne woniɓe azabun lebte alimun ɗe ganduɗa ko musɗe bima kanu saabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena yakzibuna eɓe pena walla yukazibuna eɓe penna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam walla eɓe pena e kunuɗe konguɗi maɓɓe bima kanu saabu koɓe laatino yakzibuna eɓe pena e ɗemɗe maɓɓe koɓe peññinta ko wona gonga walla yukazibuna so nelaɗo haali ɓe penna ɗum wa ida qila lahum so mbiyanama maɓɓe kamɓe ɓeeɗo soɓe mbiyanama la tufsidu fil ardi horo bonnire leydi ndi kefeyru e salade qaalu ɓe jaaboɓe mbiya innama nahanu minen kay komin gone dow mum ko muslihuna komin moƴƴin min kay min moƴƴin wa laysa ma nahanu kay fihi bi fasadin komin goni ko kay wona bonande ɓe mbiya ko moƴƴere kay komin kaalata ko e komin mbaɗata ko kamɓe naafiga ɓe mbiya ko moƴƴere Allah wi ala on peni ala ko noon innahum Allah wi kamɓe kay humul mufsiduna kamɓe tinguri bonduɓe walakin ko woni noon la yashuruna ɓe ganda ɗum wa ida qila lahum so ɓe mbiyanama aminu gonɗine kama amana nnasu hono no sahabaɓe nelaɗo Allah gonɗinirno ni gonɗiniri e noon qaalu ɓe jaaboɓe mbiya anu uminu yati minen min gonɗinat kama amana sufaha hono no ɗawi ɓe gonɗiniri in ɗawi ɓe gonɗina min gonɗina min batta ɗum la nafalu ka fi'lihim min mbaɗata hono golle maɓɓe ɗe Allah noon jaabiɓe Allah wiɓe ala aha kay innahum ay kamɓe wiɓe sahabaɓe nela ko ɗayɓe ay kamɓe kay humu sufaha o kamɓe goni ɗayɓe kono walakin la ya'lamuna ɓe ganda ɗum koram aya garo o woni sababu jippade makko anna aba bakrin wa umara wa aliyan tawajjahu li abdullahi ibnu ubay bun salul la'anahullahu oɗo naafigi wiyete ko abdoullahi ibnu ubay dendagal naafigi aduna fof kanko woni mawɗo aboubacry seydina aboubacry e seydina oumar e seydina aliyu jeehi toon jeehi to makko yo kuddi Allah wone makko noon fa qala lahu aboubacry wimo halumma anta wa ashabuna an e wondiɓe amen ar an e minen sahabaɓe wakhlus ma'ana ar laɓɓin diine ma gonda e amen fa qala lahu aliyu seydina aliyu wimo ittaqillaha hul Allah wala tunafiq hoto won nafiqi fa qala kanko abdoullahi ibnu ubay o wiɓe ma qulta zalika illa liyakuna imani ka imanikum a haalirani ɗum so wona haalato gonɗingolam ngol way kono gonɗingol mon ni hamin daña ko dañɗa ko ɗum tan mbiruɗa noon goram funtireɓe noon falamma tawajjahu nde ɓe jeehi ɓe ɓenni kanko seydina aboubacry seydina oumar seydina aliyu nde ɓe kalde makko kanko abdoullahi ibnu ubay o wi aha koy on emin gandi oɗon jiiɗani min moƴƴere on mbaɗirani noon so wona yomin gonɗin Allah ono no gonɗinirɗon ni ko yiɗande min tan jaam o wiɓe noon kanko naafiɗo o nde ɓe ndumti tan o noddi wondiɓe makko ɓe o wiɓe ida laqukum so ɓe kawre moɗon ɓe kalde mon ɗin haalaji fa qulu mbiye misla ma qultu hono ko kalmi ko ɓe mbiya noon tan kalnemo ɗum fa qalu ɓe mbimo kamɓe naafigueɓe tokosɓe ɓe wi lam nazal bi khayrin min ceerata emine jaam tan ma istafina ɗon ɗaɗa wuure amen ɗon ɗaɗa wuure amen aɗa wonde amen koye jaam tan an woni mawɗo amen
ɗon ɗaɗa wuuri hakkude amen koye jaam tan min gonata ɓe gone wiide mo noon onon kay somo wuuri ko yippane gonoto ɗum woni noon Allah jippini aya o Allah wi wa ida laqu lladina amanu onon julɓe ɓe so on anani wa ida laqu lladina amanu so kamɓe naafigeɓe ɓe kawre julɓe ɓe qaalu ɓe mbiya amanna min gonɗini wa ida halaw so ɓe duttima ila shayadinihim fewde e mawɓe maɓɓe ɓe qaalu ɓe mbiya inna minen kay maakum koye mon min gonde diine soɓe kawre mon onon julɓe ɓe ɓe mbiya keɓe gonɗinɓe ɓe punta on soɓe kooti to mawɓe maɓɓe mbiya koye mon min gondi innama nahanu ay minen kay komin mbiyata min gonɗini ko mustahzi'una komin jalkitoɓe tan Allahu Allah noon yastahzi'u bihim Allah yaɓata keɓe jalkitta ko ay keɓe jalkirka to Allah woni joɓowi ɗum wa yamudduhum Allah nani muñanaɓe fi ɗughyanihim e bewre maɓɓe ɓe mbaɗa ko beela yamahuna ɓe ndengina keɓe wemɓe ulaika alladina ɓe goni ɓen ishtarawu dalalata wostitiɓe majjere bil huda e peewal itti majjere mbatti ɗum peewal itti peewal mbatti ɗum majjere Allah wi ɓeɗo noon tawde koɓe juuliɓe fama rabihat tijaratuhum ɓeɗo julagu mumen gancotako tawi julagu ma ko peewgo ko oñade a jogori gañade bal khasiru sabu ɗaccu keɓe pertuɓe li masirihim ila nnari sabu anani wattande mabɓe ko jeygol tan ɓe kay gonta feew wama kanu ɓe laata kay muhtadina ko eɓe peewi fima faalu koɓe gollata masaluhum ay sifa ɓeɗo naafigueɓe to bange naafigagal sifa mabɓe ka masali way kono sifa allazina on ɗon neɗɗo istawgada kuɓɓunoɗo naran jeygol e nder niɓɓere ay kuɓɓunoɗo jeygol e nder niɓɓere falamma ada at nde jeygol ngol jalbi ma hawlahu ko woni sara makko o yi hankanti kala ko woni sara makko watti yiide tan zahaba allahu bi nurihim tan Allah naɓi jeygol ngol ñifi ɗum o tarakahum Allah woppiɓe fi zulumati ne niɓe la yubsiruna ɓe jiyata ko woni sara mabɓe koye kefere ne ko noon hande o wi sifa mum hande sa wone niɓɓere sa huɓɓi jeygo wona saraji ma leerat so yarene ara jiiya so mbaɗoden ara jiiya wona hono won sifa mum de so ɓooyi ñifino waya jiiɓode kefe naafigo noon eɓe gongɗini Allah e feññinde konngol limanago seɓe maayi kulol ara lefte ngara Allah wi summun ɓe paaɗi ga gonga ɓe nanata kala nanɗe jabgol buk mun ɓe mumɗi kala ko wiyete moƴƴere ɓe kalata yun ɓe gumi kala ko wiyete lawol peewal ɓe jiyata mo yiyata lawol peewal wawa haalde ko moƴƴi wawa nande ko moƴƴi one golla ko moƴƴi fahum ɓe la yarji'una ɓe duttata koye peewal ɓe duttata ko majjere koye majjere mayata walla sa famani tindol ngol o tindanno ma nane ngol omo tindanma gongol o wi walla ɗaccuni oɗo naafigi o way ka sayyibin o way kono waame minas samai ummarade duule fihi ene duule he zulumatu niɓe wa ra'adun e malayka dillowo o biyeteɗo ra'adu o sawtu o wa barqun e majle joni noon so asaman o dilli so maje ɗe dilli so mbaɗɗe mbaɗi ɗeleñ asama waɗi gidi didi yaj'aluna ɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli maɓɓe fi azanihim e noppi maɓɓe minas sawa'iqi sabu hulde kaacali ɗi haade maɓɓe nande ɗum o wi way kono sifa toɓo jippo ummade asaman ene wonde majle mum ene wonde masalan guidali mum wona ɓe nanat ɓe mbaɗani noppi maɓɓe haade maɓɓe nande guiɗaɗe pour haade maɓɓe nande e maaya ɓe cukka noppi maɓɓe andi asabi o ko peɗeli firante kono oɗo wawa wonde peɗeli feɗendu natta e nofru ko wulde feɗendu natta e nofru yaj'aluna asabi'ahum gulle peɗeli ɗi yimɓe nanata e noppi he ko amma feɗendu heƴata toon ko hoore wulde feɗendu natata joni noon o haalino o wi asabi ahum ene wona o wi ɓe mbaɗire noon hadaral mawti saabu hulde mayde e heɗade ɗum o wi ko noonne ɓeɗo naafiqeɓe kazalika ha ɓuli ay ɓeɗo ida nazala al qur'anu so qur'ana jippima o fihi dicrul kufri ene qur'ana he jangtowol keferu al mushabbahu bizulumati keferu nandidinagu e niɓe
wal wa'id e cappoje jippotoɗe qur'ana al mushabbahu bir ra'd cappoje nandidinaɗe ra'du woni dille iwonde ɗe wal hujajul bayyinatu hujjaji ɗi ganduɗa ko ɓangudi al mushabbahatu bil barq nandidinaɗe e majle ƴewwaya sudduna ɓe udda azanahum noppi maɓɓe li allah yasma'uhu haade maɓɓe nande qur'ana o ko haalata ko so ɓe nani fayamilu ɓe oño ilal imani fewde gomɗingol wa taraka o anani wa tarku dinihim ɓe woppude diine maɓɓe ɗum hatta ɓe o wi ko ɗum woni ko nanɗa ko ɗum woni misala mo allah fiyanma taw ka seyimino o hum woppude ɓe noon diine maɓɓe o kamɓe ɓeeɗo heefereɓe endahum to maɓɓe mawtun ɗum way kono mayde ni ɗum woni hadaral mawti sabu rentade mayde ɗum ɗum ko rentade woppude diine maɓɓe o wallahu allah noon muhiɗum kanko woni piltiɗo bil kafirina e heefereɓe to banggue gandal allah ene hoɓiɗi keefeero hay hunde majjata ga majjata e keefeero e majji Allah majjata e keefeero ala ko an kay ronkata andude jiya neɗɗo donka andude bele ko moƴƴo walla ko bonɗo donka andude kono Allah kay kala no ganda gon mbaɗa omo andi fala ya futunahu yimɓe ɓe patata ko Allah sa woni nafiga Allah ne andi sa woni julɗo Allah ne andi sa woni keefeero Allah ne andi ko jiɗɗa fof mbaya Allah wi yakadul barq ene ɗeɓa majle ɗe jiyata ɗe yahdafu absarahum diftade gite maɓɓe ene ɗeɓa diftade gite maɓɓe kullama adaa lahum machaw fihi so maji ɗe mbaɗi ɗelen tan ɓe gona e yaade ɓe jaaha taw koye niɓɓere wona so majje mbaɗi ɗelen tan jiiya yeeso gona e yaade ɓota seeɗa daroɗa kadi wa isa aslama alayhim so tawi niɓɓiɗi e maɓɓe kamɓe naafigeɓe tan qamuɓe daro on ko noon woni waqafu tamsila li isaji ma fil qur'ani min al hujaji so qur'ana noon ƴenƴiniɓe tan ɓe darto seeɗa ɓe kula eyyi wa tasdiqihim lima sami'u fihi eywa saabu gonɗiɓe koɓe nani hen ko mimma yuhibbuna so wodi ko qur'ana haali e ko ɓe jiɗi tan ɓe gonɗina wa waqafu wa wuqufuhum amma yakrahuna kala ko qur'ana añi koɓe jiiɗa ɓe daro ɗum woni wa isa aslama alayhim kam qamu a faami so majne mbaɗi ɗelen tan ɓe jaha ɗum woni so qur'ana haali ko ɓe jiɗi tan ɓe gonɗina wa ida aslama alayhim so de niɓɓiɗe maɓɓe tan qaamu so qur'ana haali ko ɓe jiiɗa tan ɓe darto ɓe jedda kadi allah wi walaw sha allahu allah wi so haajino nde la dahaba bi samihim ma nanano nande ma nawanno nanɗe ɗe ɓe nanirta ɗe ɓe mbasa nande wa abasarihim nawa guite maɓɓe ɓe mbasa yiide inna allaha ay lamɗo allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde nde yiɗi kadirun ko kattanɗo kala ko allah wela wadde waɗat ala kaɗo ya ayyuhannasu hey moɗon gongolli makka o ubudu gottiɗine rabbakum joomon mbaɗe allah ko goto alladi on allah halaqakum tagɗo on tanɗo on walam takunu shay'an on gonano haydara walladina tagɗo ɓen min qablikum adiɓe on mbimi allah tagɗo on on gonano haydara waɗi on e on allah kadi tagɗo adiɓe on gonɗinemo allah kum beele jo onon tattaquna oɗon ndentoro allah rewti ɗum ndentorɗon lepte makko ɗe alladi on jaala lakumul arda taganɗo on leydi ndi o waɗani on ndi firasan koni daɗɗateri ɓimi koni daɗɗateri awoni daɗɗateri de koni beptu no comme diwani no comme diwani o waɗani ɗum leydi o waɗani ɗum ko yoori ha noon ka joɗade walla noon ka lelade o ɗannani ɗum ha a wawa darade hen o waɗani ɗum tato moro moro ɗumi allah tagui leydi ndi o waɗani ɗum tato moro moro tawa wawa darade hen o waɗani ɗum kadi kaaƴe ɓole ha noon ka lelade ala allah waɗirni tan baɗɗo no onon jette ɗum joni sa welama sa huulani furɗude ha lelorde ma to wa samaa o tagani an asaman o o waɗani on mo bina an ko bildi asaman o woni bildi time moɗon
wa anzala o jippini mina samai ummorade asaman ma an ndiyam kanko Allah fa akhraja bihi wa yaltiniri sabu ndiyam ɗam mina samarati fo anani wa akhraja bihi mina samarati façon-ŋaji ɓesnoje mbimi façon-ŋaji ɓesnoje risqan ɗum ko arsigi lakum wonande on ñamon hen ñamminon hen dabaji mon ɗum noon fala tajalu baɗanɗon ɗe gueɗe o koto mbaɗe lillahi wonande Allah andadan rindidiɓe dewal ko o hani rewede ko antum no onon taalamuno onon gandi kanko woni taggo ɗimi oɗon gandi kanko tagui o tagani on leydi oɗon lelo hen o tagani on asaman e tiime dow moɗon o yaltini asaman he ndiyam o yaltini hen façon-ŋaji ɓesnoje arsigi moon oɗon ñama oɗon ñammina ɗum noon hoɗo mbadde e makko goɗɗo ko kanko jeeyi kanko tan foti rewede baɗɗo ni o rewete ɗi saɗa rewa ko o ndewata wala yakhluquna anani kamɓe jaleŋeji ɗi ndewoton ɗi ɗi tagata ndeke wala yakunu ilahan illa man yakhluqu wawa wonde Allah so wona tago mo tagata kay wonta Allah wa in kuntum fi raybin so tawi on goni e sikkitare mimma nazzalna ko min jippini ko ala abdina e maccuɗo amen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qur'ana mo min jippini o so on cikkitimo wonde ummi kota Allah wadde fatu bi surati mislihi gadde simore wotere yeru qur'ana tan bimi gadde haade oɗon cikkiti mbiɗon ko Muhammadu feridi addi tawde oɗon cikkiti ɗum onon gadde hayso simore wona qur'ana ko timoje 114 joni noon mbiɗon wona gonga e on gadde simore wotere tan gadde tan wotere firta wonde ko haali ko wona gonga wadu unodde asuhada akum Allah ɓe mon ɓe ndewoton ɓe min dunillahi ko wona Allah ko Allah ɓe ndewoton ɓe wona Allah ɓe noddeɓe litu'inakum bele mballa on in kuntum sadiqina tawi oɗon gonɗin fi anna muhammadan qalahu min indi nafsihi oɗon gonɗini tawde mbiɗon oɗon gonɗi ko mbiɗon wonde muhammadu kañum tan ferdi e hoore mum faf'alu zalika mbaɗe ɗum saabu fa innakum arabiyuna onon kono arabeɓe fusaha ɓe ganduɗa ko fasinteɓe no misluhu yeru nelaɗo sallah sallam falamma ajazu an zalika nde ɓe ƴeewi ɗum ɓe donki wadde ɗum qala taala Allah jogori haalde ko jogori haalde ko Allah wi fa in lam taf'alu so on mbaɗani ko mbimi ko saabu ronkude on te mboɗo andi kadi walan taf'alu on jogorani wadde mbimi so on mbaɗani te mboɗo yanana kadi on mbaɗata on mbaɗata jog ha ce on mbaɗani te on jogorani wadde ha ce ha ceetan ɗum abadan ko ha ceetan ɗum noon fattaku ndentoɗe kuule Allah mbimi ndentoɗe gonɗi noon wonde ko Allah jippini ɗum wa annahu laysa min kalamil bashari wonde qur'ana wona haala ɓandiyanke ko haala Allah ɗum noon ndentoɗe annara jeygol Allah tino ngol jeygol o ɓuuɗu ha docotte mum annasu ko yimɓe mbimi jeygol doccotte mum duncirteɗe ɗe ko neɗɗo woni doccatal anan doccatal de ko sukkete barme ko ɗum woni yimɓe yawmal qiyamati ɓen nannete jeygol ene duncire jeygol ngol wali hijaratu e kaaƴe jaleŋeji ɗen mbaɗete e jeygol ene duncire ngol ɗon jeygol no mbiɗo yonkol ngol ganduɗa u iddat ene heblana lil kafirina wonande hefere nento ngol wiyama kama warada anna nara duniya ay jeygol men ngol ɗo ngol kuɓɓeten e ndifira battaji ɗiɗ atun ko taƴetinde min jahannama min ko taƴetinde e jeygol ko gumisat taƴetinde nde noon munna fil bahri e maayo sab amarratin laabi jeeɗiɗi peetel gotel itta to jahannama waɗa e nder maayo laabi jeeɗiɗi summa ba'da akhziha caggal noon nde peetel ngel itta to jeygol addaga on saha uugida ala jahannama salasata alafi sanatin on saha noon nde jeygol ngol taga tan peetel ngel itta hen peetel ngel waɗoya e maayo laabi jeeɗiɗi e munne ngel peetel noon ari ga eɗen defira battaje sa sumi gantira hôpital ngel ɗo peetel caggal ɗum noon jahannama o caggal nde peetel ngel itta jahannama o huɓɓa duuɓi ujunnaje 3
duuɓi ujunere jahannama o haaranmi wi tal jeygol ngol hubbita kadi duuɓi ujunere ngol wojji ngol wi coy caggal ɗum ngol hubbita kadi duuɓi ujunere ngol ɓawli ngol wi kurum ɗo ngol woni ɗo ha joni ko ngol ɓalewol e ngol niɓɓiɗi min caggal nde peete ngel itta noon ndeke so peete ngel ittano ko joni bone waɗa te gam sa ay ko ɓowa dañat bone mi haalan kam eyyo wa bassir habru alladina no ɓen amanu ɓe ganda ene gonɗini Allah haalanɓe beltinaɓe ene amilu salih dutti golli golleji moƴƴi ene juula farillaji ene juula nafilaji haalanɓe anna lahum ene wodni ɓe jannatin sardingaji leɗɗe e koɗorɗe ɗe ganda gonɗe to aljanna koɗorɗe ɗe ganda tajiri ene doga min tahti ha e less mumen al anharu pisinaji dogata less koɗorɗe ɗe ganda pisinaji ene doga daratako ko yiya tan weltinɓe kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe eɓe jogui ɗum soɓe garoyi golloɓe jamiroje Allah goppi kaaɗe Allah juuloɓe hooroɓe hajjoɓe waɗoɓe umraji askoɓe jawɗe mum e jeehoɓe jihadi fi sabilillahi ko ɓe gattoɓe sakkotoɓe miskineɓe ko ɓeɗo natata aljanna yo Allah wattene mabɓe kullama ruzigu minha kala nde ɓe ñammina to aljanna e ɗen ma sardingaji min samaratini ɓesnore risqan arsigue kala nde ɓe gaddana hen masalan anide pomme sa naati aljanna o saaha sa fof pommuji garat mongoje gara eywa mandarine ara pampalmousse ara anani de guyaba ara sa fof woto ko ari wona noon ɗi ga guyi bu ciccuɗi ɗi wona ɗin wona limoŋaji lammuɗi gonɗi ga ɗi ngala aljanna ko limoŋaji belɗi ɗi ngala guri orange ara sa fof woto ko adda noon kullama ruzigu minha min samaratin kala nde ɓe garsiqina hen e ɓesnore qaalu ɓe mbiya haha alladi rusigna min qablu minen kay elli nde mongor ka elli mi heeɓi ɗum joni joni Allah wi ala wona noon Allah wi wo utubihi ɓe gaddane ɗum arsigue o mutashabihan ene nandi to banggue mbaadi kono sa mimi jiida sa addanama pompalmousse a ƴakki wela gaddanɗa kadi hono ɗum kadi ɓe gaddo pompalmousse kadi joni ƴakkino hono mum ɓe mbi waɗe hunde ko ƴeewa mbaɗa e hunde mbi ala e deke nandu tan kono jiiɗa eyyi ko noon o wi utubihi mutasaabi han eɓe gaddane ene nandi koto banggue mbaadi kono dakamɓe jiiɗa wala hum ne woodani ɓe fi ha to aljanna azwajun suddiɓe muɗa haratun laɓɓinaɓe e kala ko nefini mbimi kala ko nefini Allah ene laɓɓini ɓen rewɓe wiyama ko rewɓe aduna saabu wiyama rewɓe aduna ɓuuri yodde hurul ini en waqqaɗo warada haalama anna kulla rajulin kala gorko yuzawwiju anani arba'ata yuzawwiju bi arba'ati alafin kala gorko so naati aljanna en rokke ujunnaje nayyi mbomri wa samaniyata alafin ayyimin e ujunnaje jeetati diwo anani wo mi'atu hawra e temedere hurul ini kala gorko kam pamara ko resi to aljanna ene resa ɓe rewɓe ene daña ujunnaje nayyi mbomiri e ujunnaje jeetati ceemeɗo e temedere hurul ini kala natɗo aljanna kam ne daña ɓe to nawligo welde ma to haare ala ko ala a waɗi ni ala jingani o ala to woni eɓe laɓɓina fiilayɗo ɓe piilotako ñitte ngala kakte ngala ɗum ala to aljanna aljanna jippinde ala wonde reedu ala jibinde ala ko ñaamete toon ko e ko yarete toon ko wona pour heege wona ko yarete ko wona pour ɗomka ko ñaamete ko wona pour heege ala ko pour dakamɓe tan sa ñaami a haarata sa ñamani a heyɗata woni aljanna mbimi sa ñaami a haarata sa ñamani kadi a heyɗata a yaltoyta a taarotako a ñittotako mbimi a hattotako debbo jibinta fiilotako mi weldima taw ga welani
weli ɓoyde noon gane weli ɓoyde noon kono welay kam o sa yito anda tawoyta on sirani fewi ɓe mayata ɓe ñawata comci mabɓe dappata cagatagal gasata ɗum woni aljanna a mayata a ñawata comcol ma sekota a naywata ko hum kamɓe fi ha to aljanna khaliduna keɓe sasoɓe ɓe jaltata wa nasala aya garo o jippifi raddan ko ruttude li qawlil yahudi wonande yahudiyankoɓe ɓe Allah bonni ɓe enen mbiyata jifuji lamma daraba Allahu masala nde Allah fiino tindol bizubabi Allah fiini ɓe tindol mbuubu Allah wi wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu andi hefereɓe Allah en yiɗi haalande ɓe wonde yoɓe gandu jalan ala ko woni o wi Allah ɓe mon ɓe ndewaton ɓe son ƴetti hunde on poppe mabɓe so tawi Allah yamiri mbubu yo ya juuroyo itti e mabɓe woodi mbubu momti ko waɗa e mabɓe ko ɓe mbawa artirde mo wawa artirde ko mbubu nawi on wawi wonde Allah Allah fiini ɓe ngol tindol ɓe keeɗi ɓe deƴƴi caggal ɗum Allah fiini ɓe tindol jambala mimi daraballahu masalan Allah fiini ɓe tindol kadi hol ɗum ka masalil ankabuti ittahadar baytan Allah fiini ɓe ngol tingol o wi jalan rewde ɗum way kono suudu jambala mimi a faami way kono suudu jambala ittata jangol hatta nguleki wona noon way jalan ala ko nafata ɗum kadi Allah waɗani ɓe kadi joni noon ɓe gone wiide ma arada Allahu bi zicri hadihi l ashya al khasisati holko Allah muuyi e haalde ɗeɗo gueɗe jasɗe mbuubu en jambala en Allah kay min cikano ɓuuri ɗo min cikano ko Allah ɓuuri haalde mbuubu min cikano Allah ɓuuri haalde jambala ɓe gone wiide noon Allah noon jaabiɓe Allah wiɓe inna allaha Allah kay la yastahi o hersata an yadriba nde o waɗata masalan tindol ma anani ba uuda tan ko wayno ɓongu fama fawga ha eko woni dow ɓongu mbimi ko wayno ɓongu eko nande mum eko ɓuuri ɗum eko ɓuuri ɗum famdude Allah wi hersata haalde ɗum Allah wi hersata haalde ko wayno ɓongu Allah wi hersata haalde ko ɓuuri ɓongu kañum haala tan o waɗiri ni ko ha ganda wonde ko gonɗa e dow mum koko fenade saabu ɓongu joni o e famɗude ni pop ene han ma ɗanade wona ƴewno ɓurtuɗa ɓongu noon ƴew han ma ɗana tan ha weta noon ka tan ɗanade so ɓooyi ñawa mbuubu gona lamɗo so ventilateur hani ala bifowo sarama a fiya hoore ma kelle sa safar waɗani aɗa ɓokko buubi ƴeew buubo e famɗu so jugma mimno ma yata kono han ma deeƴe tan tawa ka lamɗo yimɓe taarima soldeteɗe en jogui fetilaji en taarima goto fof ne wiya hay goto tella mbuubu han ma joɗade wonta ko ma mbaɗa yo tokso ɓiyaɗo wara fa amma alladina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe Allah kay fa yalamuna ɓen kayne gandi annahu wonde tindol ngol Allah waɗi ngol ala haqqu koko tabiti koko wonata min rabbihim ummarade e jomumen fa amma alladina kafaru so tawi ko ɓen hefereɓe noon fa yaquluna gona wiide maza arada Allahu bi hada masalan holko Allah muyiri e ngol ɗo tindol holko Allah haaliri ɗum ɓe gona wiide noon Allah wi yudillu bihi omo majjinira ngol ɗo tindol kasiran ko heewi e hefereɓe gandata gonga wa yahdi bihi omo fewnira ngol ɗo tindol kasiran ko heewi julɓe gonɗinat wa ma yudillu bihi Allah noon majjinirta ngol tindol illa al fasiqina so wona yaltuɓe ɗoftare allazina no ɓen yanquduna ɓe ene pirta ahdallahi aadi Allah ko Allah aadodurno e mumen e deftere mum holko Allah aadodurno e mabɓe wonde tawreta so tawi are mon Muhammadu so ari oɗon gonɗina ɗum min ba'di misaqihi caggal nde ahdi o hoolna nde waɗa signature signina waɗa tampon ngaji ɓe janfi wa yaqda'una Allah wi eɓe taƴa ma amara Allahu bihi ko Allah yamiri e mum an yusala yo jokke hol ɗum limanagal bin nabi gonɗinde annabi o e jokkude enɗam mbimi Allah wino yo yimɓe jokku enɗam yo gonɗin nelaɗo Allah joni eɓe taƴa enɗam yufsiduna fil ardi
eɓe bonnira leydi ndi goofi e salade limanagal Allah wi ulaika sifiɓe siforiɓe ko haala ko humul khasiruna ɓe mbiyete pertuɓe sabu wattande mabɓe ko jeygol ha ce Allah wi kayfa takfuruna onon hefereɓe holno jeddirton billahi Allah holno jeddirton Allah kayfa takfuruna billahi holno jeddirton Allah I wo kuntum on laatinoma an watan kon maayi ɓe gonnoɗon e keeceje babiraɓe mon wona ka toɓɓere in toɓɓere wona koko maayi wona ɗum gonnoɗa e keeci bammaɗo woni toɓɓere fa ahyakum Allah wurni on e nder rangaji yummiraɓe mon Allah wurni on e aduna Allah wutti ruhuji e mon oɗon jeeya aduna oɗon dawa ɗo weeli on foof oɗon mbaɗa ko weeli on foof summa yumitukum kanko woni jogorɗo waroyde on so laja mon gasi faami so laja mon gasi kanko waroyto on summa yuhyikum o wurtina on darga summa ilayhi koye makko turja'una dutta ɗon ñalawma yawmal qiyamati ba'dal ba'si caggal ummital eywa fa ijazikum bi a'malikum o yoɓa on golle mon oɗo baɗɗo ni o woni Allah mimi ko o wiyete Allah joni son jeddi Allah jeddon ko onon kon ɗayɓe tan wona neɗɗo ɗayi noon yeddat tesko ɗe baɗɗo ni o baɗanɗo on ni o woni Allah wa qala dalilan alal ba'si lamma ankaruhu ɓe mbi kay ɓe kaawa wonde darga wawa darade ɓe mbi darga wona gonga ɓe mbi ne woɗɗi wona gonga Allah jippini a ida mitna ɓe gone wiide Allah a ida mitna o kunna turaban zalika kay rajul ba'idu so tawi min maayi min gonti leydi min dutte ngol duttugol de wadani ɓe mbi rajul ba'idu ɗum ɗo ko wasde on andude Allah walladi o wi on ganda mbiɗon Allah o wi huwa alladi ko on halaqalakum taganɗo on ma fil ardi ko wone leydi o tagani on leydi o tagani on ko wone leydi jami'an fof li tantafi'u beele naftara ɗon ɗum wa ta'tabiru tesko ɗon ida ta'ammaltumul arda so on teskima leydi wa taghayyurul ahwali fiha e baylegol alhaaliji e leydi wa ma hawatu e ko leydi mofti alimtum gandon anna zalika sun'un hakimun gandon ɗum ko golle ñeñƴe on ƴeewi leydi gandon ɗum ko sun'un hakimun qadirun kattan fa yansha'u an zalika al-i'tibar sa ƴeewi leydi tan ma andu Allah kama anani an zalika al-i'tibaru kamal at-tawhid teskoɗa timmal tawhid tantafi'u bihi ay zahiran wa batinan naftat ɗon leydi nder mum e boowal mum huwa jami'ul makhluqat dendagal tagoje pop ma adal muziyati so wana ko lorlata ko on naftarta fof so wana ko lorlata ay wonko wone leydi non ɗum ene lorla ɗum naftartaki wa ammal muziyat so tawi ko gueɗe lorloje ɗe kala hayyati ko wayno bolle wal agari be jehe wa sibaye ngati ko wayno baroɗen wa ghayru dhalika e ko wana ɗum ɓen fa naf'uha min haythu al-ibratu biha ko teskade baɗɗoni o wiyete Allah tan fa ma min shay'in makhluqin illa wa fi khalqihi hikmatun kala ko taga ene tago he hikma ko neɗɗo en andira ɗum Allah subhanaka ma khalaqta hadha abasan ƴeewa mbiya senade wodanima an Allah a tagirani ɗum ɗo fijirde ala walamma su'ila al-imam ash-shafi'i imam ash-shafi'i namdanoma radiyallahu anhu o wi an hikmati khalqi zubabi ɓe mbimo annene e min namdima holko woni nafoore tagede mbubu ne hol nafoore mum o jaabi o wi mudallatul lil muluki ko eltirde lamɓe mbubu tagira ko eltirde lamɗo ka lamɗo mbubu juurema sa waɗa waɗa ni aɗa fiɗɗa sa waɗa waɗa ni kal jahatan ɗum mbubu tagira a mbubu ne andinma wonde a wona Allah ya andu ɗum ya andu yimɓe yo ɓuru
yoppu ɗum yotel a faami mbubu tagira ko eltude lamɗo mbubu tagira ko eltude lamɗo ha ganda wona Allah ndekete woni noon summa stawa kanko Allah caggal nde o tagi leydi ndi o fanditi ila sama'i fewde asaman fa sawwahunna o fondi asamanuji ɗi o ñaawe majji o waɗi ɗi sab asamawatin asamanuji jeeɗiɗi o huwa baɗɗo ni o bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo afala ta'tabirun ko waɗi tesko ɗon annal qadira ala khalqi zalika ibtida'an bawɗo tagdi ɗum ɗo e fuɗɗade o hay goto reftani hen hay goto waɗano ñembi o huwa a'zamu minkum te asaman ɓuuri on mawnude o qadirun ala i'adatikum ndeke o so tawi on maayi wurtini ɗon tiiɗani ɗum teskoɗa ɗum asamani ko jeeɗiɗi asaman fof hakkude mum asaman kone yarane duuɓi temedde joyyi tekkede asaman ko duuɓi temedde joyyi wol uula asaman gadiɗo ko min mawjin makfufin ko ben peƴƴe pawtodirɗe asaman gadiɗo o oɗo asaman mo darata asaman ɗimmiɗo ko min maramaratin bayda ene mbiyata masalan anide ko nickel danejo asaman ɗimmijo o wa salisatu min hadidin asaman tataɓijo o ko jamdi wal rabi'atu min nuhasin asaman nayɓijo ko nickel wal anande ko kire wal khamisatu min fiddatin asaman joyɓijo o masalan anede ko khalis danejo o anani wasabi'atu onani wasadisatu min zahabin asaman jeego ɓijo o ko kange wasabi'atu min zumrati khadra asaman jeeɗiɓi ko kange bulajo mbimi kange bulajo asaman jeeɗi ɓijo o ko ni waɗira mi mata o mankaka asama kange de baɗɗo ni o mankaka kange wadkur janto an muhammadu id qala rabbuka tumane joome wiyani lil malaikati malaikaji o wi inni no min ja'ilun mboɗo jogori wadde fil ardi e leydi he khalifatan mo ene lomtomi e tagam ngo sina ñawoje e tagam he mboɗo jogori ɗum wadde hono baba adama alu nde Allah disni malaikaji o wi min de mboɗo jogori wadde mboɗo jogori tagde tagore lomtomi e aduna he ñawoje ene sina ñawojam alu malaikaji ɗi mbima a tajalu fiha a waɗata e leydi he man yufsidu fiha mo ene bonna e leydi he bonnira goofi jahowo ene woofa aɗa waɗa ɗum a faamide mbi man yufsidu fiha andi baba adama ko Allah tagi ɗum hay goto lomtaki wona malayka wona hay hunde fa min rahmatihi wa lutfihi wa ihsanihi ene yurmede Allah e newoye mum e moƴƴere mum irsalu rusuli min al bashari nelde nelaɓe taw ko ɓandiyankoɓe koye moƴƴere Allah o wi adama noon woni abul bashari baba adama woni baban windere kala ɓandiyanke kanko woni bamum wal khalifatul awwal khalifa gadiɗo ko baba adama bi'tibari alimul anani alimil ajsadi e teskede noon ɓalli to banggue ɓalli ɗi wa amma bi itibari alimil arwah so tawi noon ko alamul arwah toon to ruhuji ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam woni masala anani dey eywa mawɗo to banggue alamul arwah adi tagede ko ruhu nelaɗo Allah to banggue ɓalli noon ko baba adama adi tagede ɓandu tew ƴiƴam ene doga baba adama wa amma ruhu nelaɗo Allah sabu o wi arif billahi goto omo haala kono koye ɗemgal nelaɗo Allah o haalata o yima e hadara nelaɗo Allah oyi fa inni wa in kuntu ibnu adama suratan fali fihi ma'na shahidun bi ubuwati o wi min so tawi mi woni to mi woni ɓi adama to banggue mbaadi wadde kini e wadde noppi wadde ɗum ɗo ene hen dey ene wodnimi dey e baba adama seedan faagal wonde komi baba makko to alamul arwah to alamul arwah nelaɗo Allah woni bamum baba adama to alamul ajsadi noon baba adama woni baba makko to banggue tagodi ni neɗɗo paama ɗum
sa nani adama itta koye adimul ardi nguru leydi adama seeka koye adim koye nguru leydi o taga ko min jami ajzaiha dendagal gueɗe leydi fof hene taga leydi noon jogui ko façon ngaji 60 ɗum tagi jikkuji ɓiɓɓe adama ko 60 jikku kafaratu ziyar ko 60 kafaratu korka 60 baba adama noon o wuure leydi he duuɓi 900 e duuɓi 60 o am anani o mayani kanko baba adama hawo yi ko yalte makko ujunnaje 100 taw joomi enen ndema omo ndara hade makko mayde ujunnaje 100 neddo yalte makko omo ndara ɗumen enen ndema enen golla famide wal malaikatul mukhadabuna yahtamilu annahum an-naw'u musamma bil janni wa ra'isum iblis won wibe malaikaji jabondirnannoɗe Allah ɗi ene jentil tawɗin malaikaji wana malaikaji ɗi ganduɗa ɗi ko malaikaji ni gonno leñol gotol ene wiya jannu banul janni en ɓen ɗon mawɗo men ko iblis wonno fa inna allaha khalaqa khalqan Allah tagino tago adan wa askanahumul arda o honni tago ngo e leydi he yusammuna banil jan non ɓe biyete fa afsadu fil ardi ɓe bonni leydi ndi fa sallallahu alayhim haula il malaika Allah wurte mabɓe ɗin ɗon malaikaji jabodirannoɗe Allah ɗi eyyi malaikaji jabodirɗe Allah ɗi Allah wurte e seydeneji ɗi fa ɗaraduhum diddiɓe wa sakanu mawdi'ahum malaikaji koɗɗiɗe ɓe konnoɗo yo ene jentile kadi annal khidaba li umumil malaikati ene jendi ko dendangal malaikaji ɗi jabodirta e Allah wonande Allah wi mboɗo yi tagde e tagore e leydi he ɓe mbi a tajalu fiha a waɗata leydi he man yufsidu fiha mo ene bonnira e leydi ndi goofi wa yasfiku dima yaha en ƴaro ƴiƴe meje ha wa nahnu minen kay nusabbihu emin cubi hina bi hamdika yettodema e mbiya subhanallahi wa bihamdihi wonu qaddisu laka emin cennuma kala ka handani qala ta'ala Allah wiɓe aha minani ko kalɗon kono noon inni no min a alamu mboɗa andi ma la ta'lamuna ko on gandata mboɗa andi ko on gandata to banggue maslaha e lomtinde neɗɗo mboɗa andi ɗum joni noon malaikaji ɗi mbayno ñohoɓe ni malaikaji ɗi ne gona e yewtidde ene ñoha e mbiya lan yahluqu rabbana lan yahluqa rabbana khalqan akramu alayhi minna Allah jogorani tagde tagore ɓurde teddude e men e muɗum wala a'lamu Allah jogorani tagde tagore ɓurde andude e men li sabqina lahu sabu en gadi tagore nde o ru'yatuna malam yarahu en jii ko tagore nde yiyani malikaji gone haal ɗum ene ñoha noon ene ñoha gone wiide Allah jogorani tagde tagore ɓurde en gandal Allah jogani tagde tagore ɓurde en masalan allade Allah e ɓurde en andude Allah a faami sabu Allah tagiri neɗɗo ko idharu ajzil malaikati an ilmil ghaib Allah tagiri neɗɗo ko hawo feññina wonde yo ha malaikaji ganda wonde ndeke gandano ko wirni wa minha Allah ene jogi kadi fayida ko tagiri neɗɗo idharu fadlu adama feññinde ɓural adama lil malaikati e malaikaji wa minha ene jeeya e ɓuure ɗe Allah tagiri neɗɗo annahu ko woni fi la yanbaghi hanani tarkul khayril kathiri min ajli sharril qalil moƴƴere hewde ɗum ɗo ko worodde seeɗa sa waɗi moƴƴere nde hayso worode ne yalta henne ko yaltinta moƴƴere ko ɓuri hewde hoto jarane woppude moƴƴere nde pour worode nde bimi so tawi hunde nan ɗo aɗa andi sa waɗi hunde nde aɗa daña hen moƴƴere hewde bonande ni ma yaltu hen kono moƴƴere nde ɓurata hewde e bonande nde ɗum wat nden moƴƴere yalta bonande nde yalta hen moƴƴere nde yalta hen daña moƴƴere hewde nde sabu ɓe mbiɗo ko wonde so neɗɗo tagama wonde Allah tagino tagore tagore nde waɗi ko boni
kalka jonon sa takti wonde kadi waɗat ko boni o wi fa inna bani adama khayruhum ay ɓiɓɓe adama moƴƴere mumen ghalibun sharrahum woni foolata warode mumen fa inna minhumul anbiya sabu yimɓeɓe ene jogii annabaɓe nana e mumen wo rusulu nelaɓe nana e mumen wal awliya waliyaɓe nana e mumen wa illam yakun minhum illa sayyiduna muhammadullah kafa hayso hoddiranama no aduna o fof ko bonɓe ɓolɓe nelaɗo allah goto woni hen moƴƴo tan yoni e haalan kay ko heddi ko moƴƴuɓe nana hen ha heeɓi ndeke wadde malaikaji ko kaala ko ɗum wona haala wona koɓe kaali ko wona haala kamɓe malaikaji ɓe kaali ko ñaay ko Allah noon jetti leydi ndi jubbi e leydi he façon ŋaji rendini yerwi waɗi ɓakkere duuɓi 40 ene woni ɓakkere duuɓi 40 tan ko leydi jiiɓani tan duuɓi 40 waɗi ɓakkere duuɓi 40 noon waɗa ruuhu hawru duuɓi 100 wa allama adama al asma'a adama andini Allah andini adama al asma'a kullaha inde ɗe pop Allah tagi baba adama ha gasi nde Allah tagi baba adama e leydi he nde Allah yiɗi nde Allah muuyi tagde adama o wahyi leydi ndi o wi leydi ndi inni khaliqun minka khalqan mboɗo jogori tagde e maɗa tagore man aɗa ani adkhaltuhul jannata kala hen ɗoftiɗomi mi nana ɗum aljanna wa man asani adkhaltuhu nar kala gofɗo mi nana ɗum jeygol noon leydi ndi o haala Allah ne haala ɗum leydi bi ya rabbana joomi amen a takhlugu minna khalqan a tagat e amen tago e am taga e am tago yadkhulu narango ene nata jeygol a faqala na am Allah wi aha fa bakat leydi woy leydi ni woy fa naba'atil uyunu cewle ɓuli min bukayi ha e bojji leydi ndi fa hiya cewle ndiyam ɗe tajri ila yawmil qiyamati ɗum woni caali mbiyata ɗum maaje jorgol en maaje jowgel en maaje mbiyannomi jalañ en kanti pagan en fof ko bojji woyu leydi woyno ene doga ha dara ɗiɗo ko gonɗi leydi paama ɗum aɗa leydi wawi woyde ana wawa woyde ana sa woyi hay jungo ma leppa wawa wonde ko leydi leydi wawi woyde leydi woyi noon saka neɗɗo joni noon nde Allah tagi baba adama ha gasi Allah tagi ko wiyete bool Allah tagi ko wiyete fusatu ene mbiyata lahal Allah tagi fusu watu ko wiyete lehel ko wiyete booliyel bool wal fusayyatu e booliyel Allah tagi lahal tagi lehel tagi bool tagi booliyel tagi befƴorgal ene mbiyata kuundal joni wiyete ko kuddu Allah tagi ɗum Allah longini ɗum adama weddi e ɓernde baba adama gotel ne fof ne wiyete ɗum ko bool ɗum ko booliyel ɗum ko lahal ɗum ko lehel ɗum ko kuddu ɗum ko kuddu luus famide carugal ndiyam fayande woni kuundal o andini ɗum ha paari o weddi ɗum e ɓernde baba adama o wona mo jangguin baba adama yo wino winete o weddi ɗum e ɓernde mum tan baba adama andi nde o tagi adama noon ha paari baba adama dari o wi malaikaji ɗi mi tagi adama mo mbinomi onani summa arada ha ko lehon kon e mbooli on kon
o falni kon alal malaikati e malaikaji o adde yeeso malaikaji andi malaikaji mbi Allah tagata ko ɓuuɗumen andude wona noon ɗe mbino joni noon teskirno de Allah ƴaddi noon booliyel e bool lahal e lehel kuddu e kudduyel joƴƴini yeeso maɓɓe kamɓe malaikaji ɗi baba Adama noon ene dari malaikaji ne dari Allah noon andini Adama kono andinaniɓe kamɓe faqala o wi malaikaji ɗi e woynude ɗumen omo wayna malaikaji yayimo hersina ɗi an bi uni kalane kam bi asma'i inde haulayi ɗe gueɗe in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi e ko ñoono ɗon mbiɗon la akhluqu a'lamu minkum mi tagata ko ɓuuɗon andude aw annakum ahaqqu bil khilafati mbiɗon onon ɓuuri hande e lomtinede wona on ñohini ɗum min noon ko minani joni noon kalane kam ɗum ɗo ni wiyete qaalu malaikaji ɗi jaabimo mbiyin subhanaka senade wodanima minen kay la ilma lana gandal alana min illa ma allamtana so wona ko gandinɗa min innaka no an noon antal alimu an woni gando alhakimu ñeññuɗo hay hunde wawa yaltude gandal ma ɓe donki wona deke ɓe gandi wonde Allah ne wawi wadde ko ɓuuri walla tawde ɓe ngala ɓe mbawa Allah wi ya Adamu e Adama am bi haalanɓe bi asma'ihim inde ɗeɗo haalanɓe inde mabɓe inde ɗeɗo gueɗe Adama noon wone haalde ɗum ɗo ko bool wiyete ɗum ɗo ko boolel wiyete ɗum ɗo ko lahal wiyete ɗum ko lehel wiyete ɗum ko kuddu wiyete ɗum ko kudulus wiyete ɗum ko kuudal wiyete ɗum ko satalla wiyete fof ankade Adama haali a gasi falamma an ba'ahum nde Adama haalani ɓe bi asma'ihim inde gueɗe ɗe qala taala Allah wi malaikaji ɗi alam aqul lakum beele mi wiyano on inni no min a alamu mboɗo andi gayba samawati ko wirne asamanuji wal ardi ko wirne leydi mboɗo andi wa a alamu mboɗo andi ma tubduna ko peññinoɗon e ɗemɗemon mbiɗon a tajalu fiha ɗum ko mon kaaliminani wa ma kuntum e ko laati ɗon taktumuɗo oɗon cuuɗa e ko mbiɗon lan yahlugullahu akrama alayhi minna wala alam ko ñoono ɗon ko kadi mboɗo andi ha mboɗo andi de ɗum noon waskur jangto is qulna tumane min mbiyani lil malaikati malaikaji usjudu li adama mbaɗane adama sali piyanemo sali andi so neɗɗo o woodi ko jangguinma teddinat ɗum walla wona ɗum woni ko daweten alarba dawol alarba ko ɗo ƴetti Allah wi yo malaikaji dawanmo alarba tawde o jangguini ɗumen dawol alarba ɗo ƴetta kala jangguinɗoma dawana ɗum alarba Allah yamiriɓe ɓe mbiɗon mo sali nde wonno sujude hinere ko Allah tan ko sali tan ko nayitade sujude in hina a wiyete ko nayitade tan wona ni wona sujude leydi ala ko sali yo piyemo sali duuɓi temedde joyi noon sali o waɗa eɓe dari do goto ɓe dirtani o wi sa yi ɗum annahu muhassalu zalika annahu ba'da khalqi adama caggal adama tagede wa nafkhir ruhi fihi e wuttede ruhi adama wa ardil musammayati alal malaikati e harndede ɗeɗo gueɗe e malaikaji wa imba'i adama lahum bil asma'i ala adama harande ɓe inde ɗe amarahumullahu bisujudi lahu Allah yamiriɓe yeɓe cujjanmo li annahu sara cheikhahum sabu adama wattidi ko ceerno mabɓe wa min haqqi cheikhi noon at-ta'zimi ene jeeya noon e haqqe ceerno at-ta'zimi mawninede wotta tawqire teddinede wona ceerno mawninde teddinte wa kana zalika kulluhu kharijil janna fofo noon ko caggal aljanna wanno tawa adama suwa yaade aljanna wiɓe usjudu li adama cujjene adama woni mbaɗanemo sali fasajadu kamɓe fof ɓe cujji hay goto heddaki illa iblisa so wona o iblisa noon aba kam sali kañum kam sali sujjude mawni kini wastakbara mawni kini wi ana khayrun minhu o min ɓuuri ɗum wawa sujjude